Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men hande. Allah walli on kollama bismillahir rahmanir rahim windirte. On kollama alhamdulillahi rabbil alamin no windirte. On kollama arrahmanir rahim no windirte. On kollama no maliki yawmiddin windirte. On kollama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in no windirte. Hande jangaten ko ihdinas siratal mustaqim windirte. Bismillah, natiren jangde. Gadden alluwal refto ha gaynen puɗɗen jangude. Eɗen gandi ngal ɗo alluwal jangano woni iyyaka na'budu woni dow, lesko wa iyyaka nasta'in no mbiyata alif juburiya, alif taƴƴo keef juburna ayna dariɗo jubur ba del ɗum woni iyyaka na'budu cippo les adi ko wow rewi hen alif juburiya alif taƴƴo keef juburna siñiije juburta ayna dariɗo juburiya nunarat. Gasi mamten alluwal gadden ko rewi hen ko. Ay ɗo ko alif nani, ay ɗo ko ha mawɗo wiyete. O mbiyanoma so adima ko ha mawɗo, hakkunde bindol ko ha mawɗo, so woni sara bindol wiyata ko ha saqiru. On jangino alif lam ha saqiru. Ɗo noon kanko e o ko gotum. So adima ko ni windirte, so woni sara bindol ɗo mbiyatamo ha saqiru, ɗo ko ha mawɗo mbiyatamo. Ay del janganoma, ay juburna janganoma, nani juburna janganoma, alif taƴƴo janganoma, alif janganoma, ay laamo janganoma. Ɗo ko saridu ɓeydiɗo hande. Ay saridu nonayi ara janganoma, alif janganoma, ɗa koyngal ɓeydiɗo woni ɗa koyngal men ihdinas sirata, ihdinas sirata, ihdinas sirata. Gadda alif, gadda lam, gadda mim, gadda siñiije, gadda juburta. Ɗum fu janganoma. Ko ɗo goto ɓeydiɗo gaaf toɓɓuɗo oɗo. Ay juburiya janganoma, mimara janganoma. Nde ko wojji ko to woni ko jangaka. Saridu, ɗa koyngal, gaaf toɓɓuɗo ɓe tan ɓeydi hen e windande nde. Ko heddi ko fof ko jangano dow ko ɗiggi nanɗo artira tinani. Alif nana dow, ha mawɗo woni ha saqiru, del juburna woni nunarak, alif taƴƴo woni alif, alif lam ay swaridu ara janganoma, alif janganoma, ɗa koyngal nanɗon jippo les, alif janganoma, lam janganoma, mim janganoma, siñiije janganoma, juburta janganoma. Ɗo ko gaaf toɓɓuɗo wonɗo, gaaf
toɓɓuɗo toɓɓere ko dow wonata wiya qaaf toɓɓuɗo jubriya jannganomo mimarak jannganomo ɗum ɗo woni ihdina siratal mustaqim koni bindirte ay bindiɗe keewi kono keewindi e heewde ala ko ñannguɗa hen sowatan saareedu e ɗa koyngal e qaaf toɓɓuɗo ɓeydi e nder windande nde mi wino fatiha karfeje 21 woni hen ɗum noon wadde sa fonji harfere wotere ɓeydo wona nde jannguɗa bismillahirrahmanirrahimi ɗo karfeje 10 tawɗa ɗon nde jannguɗa alhamdulillahi rabbil alamina 2 tawɗa ɗon deelo ayna dariɗo arrahmanirrahim koko filla maliki yawmiddin ko keefota won ɗon e wowtaƴƴo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fof e juutde ko jubuta goto won ɗon hande ihdina siratal mustaqim e juutde ko saareedu ɗa koyngal qaaf toɓɓuɗo gasi ala ko woni ɗo ka janngani ɗo gandirta a waawi dow walla a wawani bisimilla janggen alif ha mawɗo deel juburna alif taƴƴo alif laam saareedu ara alif ɗa koyngal alif laam mim siñiije juburta qaaf toɓɓuɗo jubriya mimarak ay nayide ay nayide sa waɗi ni alif ha mawɗo ay deel ay ɗo ayde juburna alif taƴƴo ay ɗo alif ay ɗo laam ay ɗo saareedu ay ɗo ara ay ɗo alif ay ɗo ɗa koyngal ay ɗo alif ay ɗo laam ay ɗo mim ay ɗo ko siñiije gadda wonde wona juburta ay ɗo mbaɗani toɓɓa dow qaaf toɓɓuɗo ay ɗo toɓɓa less wo ay jubriya ari mbaɗani batta gongel mimarak ari hadde hankadi ɗo joni kadi a andi ihdina siratal mustaqim no windirte kala nde pinɗa aɗa yiya jangde ma ene ɓeydo uddidde haqqille ma o ko jangata ko kala windande janguɗa arore nde ko kayde andintuma a waawi walla a wawani kala nde windan hesere a yiyani hen ko jangunɗa ko a famani hen hay hunde e alluwal he andu ko alluje ma ɓennuɗe woni a ɗigginani hay sa haalanaka a ɗigginani eyyi ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañi ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko omo holla oɗon walla ha joni lawol on dañama walla on taggi nodde 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o nga caggirɗa
walla an keso jiɗo nadde hen e jangude ngara min kalama sarɗeji ɗi aɗi belma nata janga a yiɗa gacceɗa ndeƴa. Wassalam. Alluwal mon nanɗon onon wonɓe Dental Diine TV, onon wonɓe YouTube e bangeji goɗɗi oɗon janga hen oɗon bakkinoro hen wadde oɗon kadi mbaɗe hen juuɗe mon mbaɗe hen jingere mon yomin ji hen balle mon. Numéro o nanɗon 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa lin jiya WhatsApp o mbaɗa hen ko mbawɗa ngara kaala ko min kaali gonɗo nokku kaari waɗi hen naggam wallil jangde nde. On saaha noon mbawi wiide jokke golle yo golle ɗe jaaru yeeso. On saaha min mbiya amin. On paami ɗon so mbiɗon jokke golle hay bato gaddani ɗum kam min mbawi wiide amin. Amin ko mbaddon hen hunde kene fiira amin. Amin ko bindol, amin ko bindol ko ma winde ne mase nde janggo. On so min jokke golle on gadda ko jokkire golle eyi on gadda ko jokkire golle ko golle mbiɗon min jeeya courant min jeeya wifi min jeeya connexion ko haaji min gaccata min gara min ballon saabi Allah ko kadi ƴette ndi mondi mbaɗon hen saabi Allah jingon ballon duuson hada hay goto ɗawi hoore mum e ndiya moƴƴere yahoore ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ala ɓaɗɗiɗo ala goɗɗiɗo ala ɓaɗiɗo goto kala mum waɗama eraga faade mum waɗa hen ballal ma waɗa hen ballal ma ko mbawɗa ko yetto keeso lombe toon duuso golle men jahoji ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina on jarama. Wassalam.